Bandiraɓe julɓe, assalamu alaikum. Kettoɗen ceerno men ceerno Ahmadou Wade. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرابي تدوبي بندرابي جولبي بندرابي نانوبي كو كالتن اون شالمنام اونون كالاي كوبال امن بيكو عديفو كل عام وانتم بخير اعاده الله علينا وإياكم بالخير واليمن والبركة كالا هيتان دي يوتاو اودون غوني اي جام اردو جام انودو kala hitande yo taw odon goni e mojjere burnde mojjere bennunde de banda men no kewden wirudi ni yo kuccam buran en ko benni bawo judde balde yo geno mojjinan en do hucca so dum benni banda men eden biya yettode wodani al dulani do en pittali men ha bawden tawtorede odo jamma so jamma jibinede annabi sallallahu alaihi wasallam mo ganduda ko kanyum taga buri windere kala ndeke non jamma mum buri jammaaji kala haadaani don tan geno yidi en fartangi so somde e berde meden yidde mauninde e wurtinde on jamma kedi geno yidi en fartangi den faandare yettaade dum non en jetti geno tan e pilli pillingol bandamen odo vocal non mo kalatin otindi ko ngota e gorbi wahabi yankoji baado ngorba wahabi yankewa bawi bawiyete ko aliwli bawoni ko leydi france ma en garoy e sifa mab ko buri yaaje e tuugnaade e der ojo mab mo ba wadi yani banda men eden gandi ko adi odo jamma mauludi nabi sallallahu alaihi wasallam en nanino kubali e kanali e gofali wahabi yankobe e sifaji di ngowden nanirde e mabbe holi dum so ummade ummoro no be ngowi ummorade ni wiide wonde aha minen dey odo jamma min mantani hen nelado Allah minen dey o jamma min penninani hen weltare minen dey o jamma min nyantanaaki dum minen dey o jamma min jangani hen qur'ana minen dey o jamma min cerndani dum e jammaaji keddidi e tawi kedine wal hal jom men nabi ko julbe kono fof e wade non haadani don tan tabande wonde burnde hewde giye mbiyan ko do be mbido wonde be mbadani kono non alay sago be paddoto ben wadobe yani mabbe kirjin walla mabbe telbin pele ben yidbe yaade fewde mauninde odo jamma so faddorade dum e telbinirde dum wiide wonde ko bida ko haram ko shirku billahi ko bone kambe be do wahabi yankobe gofali mabbe kewi e ndido mbadi wal halne kedi e be gandi ko be mbadata ko way kono darade ne weddo nange nge doode ni so tawi cokolon badi dum biya ngoni koy fijirde kono kay mawdo so wadi dum tuume kaadi e dow yenanede doode pandota ko nange saka jetto dum ala ko hali tellina dum biiden be kambe wahabi yankobe ko be kalata don ko wala ko be ngofata don ko kala e be gandi ala ko wawi sostinde wala ala ko wawi waylude wala ala ko wawi dirtinde beedo julbe yidbe annabi sallallahu alaihi wasallam e weltade e nder odo jamma heddima non kubali mabbe e gofali mabbe e nder dum debi hewtude nande men enen ne badden no gowden wadde holi dum so tawi be gummima enen ne gummoden so tawi woni be beddima enen ne paddoden no be gaddiri kala duttiren badden ojo goto jowitido e tabitinde dalillaji di ganduda ko di eden bawa fawade e wurtinde odo jamma dalillaji hen de ganduda ko qur'ana dalillaji hen de ganduda ko hadisaji dalillaji hen de ganduda ko wiide pawendo e hakkille gaga bindi e der odo ojo bandirabe lati farkande mawnde fewde e kine wahabiyan kobe walla mbiyen lati ma sawru no ganduda ko fattam lamru fewde e keceje gorbi wahabiyan koji e der hen non bandirabe ngorba ngota njattalla wonande be ganda ngorba njattalla ngorba jattalla ko ngorba kewba jattinaade ba ganduda sawru no nawa dum de taw non anda ngorba kam ko sawru tan nawata dum kono non baado jattalla ko cabbi tati walla nay walla joyi kewi nawde dum adindu ndu hewi ko jattinaade dimmuru ndu jattino kono so boyi wonata koy busirde seeda seeda so boyi ba fellita hollude jikku mabba baado ngorba jattalla biyete ba aliwli ay bawande kepden
radduuji ɗi ngannduɗa ko wahaabiyankooji e sifaaji ɗi keewɗen heɓirde e maɓɓe holi ɗum cappaali tan cappooje tan ɗi ngalaa e taƴondirgol e dukooji tan ƴettooje tan ojooji ɗi ngannduɗaa ko ƴettooje baaɗo ngorba mbiyetee Baaliw Ly noon feeñiri fannu goɗɗo kañum wii koko ruttata ko kaalɗen ko ruttirta ɗum koto baŋnge binndi eeyi haaniino noon tawa ko binndi dey haaniino tawa ko binndi ba ruttiri kono noon ɗiiɗo binndi bannda men holko ɗi ngoni bahaniiɗo ko juuti Aliou Ly a haniiɗo ko juuti aba haala heen yoga e aayeeje qur'aana e dow ñawnugol aba fira heen yoga e hadisaaji e dow pepinogol e dow waylude firooji aba haala heen a yoga e hadisaaji ɗi ngannduɗaa so a hettindiima ni hay nii to baŋnge lelngo majje tan e ɗemngal arabiya wondi ko araani alaa ko haali miijaade kay ɗum ɗo holno fotata firtinde walla holko fotata firtude ma en ngaroy heen haa ɓura yaajje bannda men baaɗo ngorba wahaabiyankeewo mbiyeteeɓo Aliou Ly ba wii ba woni ko leydi France ba hokkii ɗo numéro mabba wonde so tawii eɗen njiɗi waddude e mabba deba kono noon ko adi fof eɗen tabitinamo tan wonde kanko o jeyaaka e ɓeen waddateeɓe deba so tawii o jaɓanno o tellitto o faata e niveau ƴettotooɓe ɓee ko toon o jogii place kono ɗo deba ganndal kanko alaa toon place ma en ngaroy heen ko ɓuri laaɓde banndiraaɓe o wii kanko Aliou Ly kamɓe dey ɓe nduttiri mawluudo tan ko wonde nelaaɗo waɗaani ɓe nduttiri mawluudo ko wonde nelaaɗo waɗaani kedine wonaano mbaɗirten nii waɗirannoo kamɓe noon kala ko nelaaɗo waɗaani ɓe mbaɗata kala no nelaaɗo waɗiraani ɓe mbaɗirta kamɓe koko nelaaɗo waɗannoo no nelaaɗo waɗirannoo ko noon tan woni no ɓe mbaɗirta eeyi haaniino tawa ko noon woori e ndeer heen o addi yoga e dalillaaji ɗi ina cellinanamo kan haala wonde kamɓe kono nelaaɗo waɗi tan eno nelaaɗo waɗiri omo adda heen hadisaaji ɗi ngannduɗaa aayeeje qur'aana ɗi ngannduɗaa ko laa hawla wala quwwata e juulɗo heɗaade ooɗo baaɗo ngorba wahaabiyankeewo no janngirta ɗum ɗo jogaaki heen gacce jogaaki heen kulol miijaaki koye aduna sarata whatsapp muuɗum no haala ooɗo qur'aana ñawɗa no haala ɗiiɗo hadisaaji ñawɗi mi araani jaabtaade ma Aliou Ly ngarmi ko feññinande jamaanu oo haɗa uuji ma feññinande ɓe ngannduɗaa ko sikkooɓe wonde ka ganndo ɓee hol niveau ma tawa eeyi e ndeer hujjaaji ɗi o hujjinorto o wii wonde nelaaɗo sala sallam wii e ndeer hadis gooto man amila amalan leysa alayhi amruna fa huwa raddun eeyi ɗum ko hadis annabi sallallahu alih w sallam ganndaaɗo holko ooɗo hadis banndiraaɓe firti man amila amalan leysa alayhi amruna fa huwa raddun kala golluɗo gollal tawii ngaal gollal wonaani heen yemiroore amen ko kanko annabi haalata fa huwa raddun ngal gollal koko ruttatee ɗum ko hadis annabi ganndaaɗo o hujjinoriimo ɗum jooni noon yimɓe fof no nganndi kam ndiiɗoo mbaadi leysa alayhi amruna ko almuudo raɓɓiɗi binndi fof no anndi kam ngooɗoo firo ko ngo yahata holko ngo woni ɗum noon keɗoɗen baaɗo ngorba wahaabiyankeewa mbiiba wonde ooɗoo hadis ko ɗum hujjinortoo tawa ko adii fof jooni noon keɗoɗen no haaldi hadis o keɗoɗen no firdi ɗum oon sahaa ngarten e jokkude golle bisimilla ngorba Aliou Ly mbiɗaa annabi wii man amila amalan leysa alayhi amruna fof waraddun bisimilla haala min keɗima o wi man amila amalan leysa alayhi amruna fof waradda eyi kala golluɗo gollal ko jiida e ko min gollannoo ko eno min golliri ni ngal gollal ko ruttete ya allahu akbar eeyi ɗum firti man amila amalan leysa alayhi amruna fof waraddun kala golluɗo gollal ko jiida e ko min gollannoo ko eno min golliratnoo ni ɗum firti kan haala ɗum firti leysa alayhi amruna ceerno a hulta allah a hulata allah leysa alayhi amruna almuudo ko raɓɓiɗi binndi fof ina anndi kam amru firti ko yemiroore ko almuudo raɓɓiɗi binndi fof no anndi kam leysa alayhi koko wonaani e mum annabi wii kala golluɗo gollal tawi wonaani e mum yemiroore amen ɗum koko ruttate mbiya ko jiida e ko min gollanno ko jiida e no min golliratno fof warat dun ɗum koko ruttate ɗum ko annabi wima noon ko haɗi tan pirdano hadis o lelorini ay ɗeɗo pepinaale ay ɗeɗo penaale ceerno ko ɗum ɗo woni ko komtirton ɓiɓɓe julɓe ko ɗum ɗo woni ko jiltirton hakkillaaji ɓiɓɓe julɓe neɗɗo fof mo annda so heɗima tan wiya ahan o haali hadis o firti
e cerno ina hulbini de cerno min dena haawi mi ciusal mon reedu ngal odon ciusi deedi de wahabi yanko be odon ciusi deedi aliw li mate a anda mate anda ko adi fof hadith annabi sallallahu alayhi wa sallam biido man kadhaba alayya falyatabawwa maq'aduhu minan nar kala tan pendoy am yo heblu jodorde mum to jeyngol jahannama andube hakke e ko be denti de do sappore do annabi sallallahu alayhi wa sallam fawido so tawi e be kala hadith yo hadith hadith ono wawi siforade fof so tawi tan be jilli hen maanaaji di ina pammina on hadith mbela hadith o buda faamade e be kewi be bima aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam be bima aha koy walla no nelaado Allah wiri be kala be biya ko ni nelaado Allah wi be biya aw kama qala walla hono no wiri hayso wana no bimi ni e jaati hono no wiri be kenna hen Allah be labbina koy mabbe ga fipindade walla fende annabi sallallahu alayhi wa sallam den ngandi nelaado Allah an non tagnora tan poda hadisil ma tan juddina man amila man laysa li amruna fa huwa raddun ko jiida e ko min gollanno ko eno min golliranno dum ni to pawda dum to gittuda dum walla wana aduna hedima a hirsirani dum ni a huldani dum ni cierno kule alla andu sappore ne laado alla sallallahu alayhi wa sallam ina mauni e fende e makko de ko kaldo dum o mo halti dum tekedene ko hadis portado tekedine wal hal sunno hadina don tan ko jam ba jokki hen ne kedi bange hujjaji di e ba hujjinoro ba do ngorba wahabi yen ke o biete ba aliwli ngorba na yewo odo hadis buri jalnade odo hadis mo paden joni ay o halan no ko wonde o wi mawludo on ngala hen dalil en ngala dalil e mawludo sonno odon jogino e dalil e mawludo son biyama hol dalilu modon tan ma on gaddanno hadis o wi no yeru sa wiyama hol dalil ada janga fatiha e nder julde ma wi nelaado Allah wi tan o addi hadis mo ganduda ko fatiha hadis mo nela sallallahu alaihi wasallam hali e fatihatul kitab wonande julo o do hadis no way rabbide ni o do hadis no way andede ni o do hadis no way lollude ni kedi sa yi o mo fodo on hadis tan o mo wallitoro e nder jewte makko ko fodde wonde mo foti nyenyude on hadis ko hadisaji di o buri nyenyude kono banda men jeewen no haldi o do hadis o wi kam yeru so tawi a wiyama holko wadi e nder julde re janga hen fatiha tan ma wi kanyum de ne laada Allah wi la salata liman lam bismillah kededen mbida ali uli so tawi neddo wi kam holko wadi mbere janga fatiha e nder julde holno no mbiyam mi dum bismillah min kedima yeru so mi wi no ma hande an pourquoi e nder julde o hal ton majjere wonde ala ala a wofatano arata jamin de do fayimi eh bismillah bismillah so mi wino ma hande an pourquoi e der njula e jambe hen fati ma wi yalla mi direct ay ni de nira sallallahu alaihi wasallam wi la salat liman lam la yaqra di fati hadil kitab allahu akbar la salat liman lam la yaqra bi fati hadil kitab allahu akbar ali wulihu allah ali wulihu allah kuni ne la allah bima la salata liman lam la yaqra bi fatihatil kitab yow tan odo hadis no way andede hay cokolon pije won baydaaji pijira won pali mudumen ina jelo kon do cokolon na ngandi odo hadis la salata liman lam kidila yaqra bi fatihatil kitab cierno lelngo ngo arani arab o arani nahwu wodani masjid chel haydar tan ko moje odo hadis bandaben cierno odon ciusi allah odon ciusi gacce odon ciusi allah odon ciusi gacce cierno la salata liman lam yaqra al fatihati kuni wiete kuni odo hadis lelori bukhari addi muslim addi ne hewi e defte hadisaji la salata liman lam yaqra al fatihati kuni tan foti la salata liman lam la yaqra bi fatihati al kitab tungi tuda dum do dedo pepindale cierno holko dum firata firuma jumni holno fatata lelorade yew liman mo biida o yew lam nafjunen don yew la ko pohoda hen ko yew bi fatiatil kitab firtu dum do mbeda dabbi e ma so tawi ojo am yetti mama tinno firtanam o do hadis no lelnirda moni cierno wahabi yankobe na andano e mabbe kam ni susde allah fepindade fende wiye wonde ko ne laado allah wi tawi wiyani dum ko hunde andane wahabi yankobe kono non kam
no way fof na teska kam wahabi yankobe ne kewi jangude arabiyya seeda jomum kam no heewi wada do duubi didi so heewi ha burti wada duubi didi ekol arab arto non wiyana fenna yimbe be ganduda ko jodi be duubi chapande nay ina jangana jangina be o wiya be ngoni koy fenande duubi makko didi do wada ekol arab di o wiya mo fennira dum duubi chapande beega kono no way fof kam jomum kam felsay arab seeda kam so tawi welama kam fepindo adda fenane mudum lelnay arabiyya mudum mo nanata o wala mo anda firo so nani kam wi aha o do hali arab kono hay gandudo o kam so hedima kam anda kam ko gonga ko arabiyya hala do heddi non ko holto foti nyaawirede mbela ko nelaado Allah wi non na selli wala nelaado Allah wi yaani non ton won ya nyaawore kono arab kam tawno woti yewtan an joni ko gadduda do ko la salata liman lam kidi la yaqra bi fatiatil kitab arabiyya mum wodani firu mum fati mi andani ko dum fotata firde hay goto ne kidi anda sada andi kala an la salata liman lam la yaqra bi fatiatil kitab te o do hadith no way rabbi de andede ni ko annabi wi noni la salata liman lam yaqra al fatihati o do woni ustaz mon wahabiyan ko bi ali wali hulalla ay jon non o jokki e der hala makko hali hen gede kewdo wi wonde kambe mi wiibe ko be wahabiyankobe mi salani mabbe inde wonde sunniyankobe wallahi alazim cherno ada yurmini ada jalni an mati a hewani ko kedoto da vocalu jam bimami antum ahlul fisqi wad dalala min hay wahabiyo o hay wahabiyo o e hore mum bela hawani on dum bi ada addo wonde kon sunniyankobe mareka ka ngari chubli sunniyankobe antum ahlul fisqi wad dalala mbiɗon ko ahlus sunna wal jamaa mbiɗa ko sunni yanketan dañi so tawi almudo no jodi yeso cerno no janga so cerno saggi o saggito dum walla so cerno juumi o wiido de cerno koko juumi ndu wono dem ko heptoto gando ko koko heptimo ko goga dum ko sunni yanke dañi dum kono wana wono no ngana sunni yankobe kon wahabi yankobe bal on gona wahabi yankobe kon ahlul fisqi wad dalala yimbe fasiga gale majjere ali uli bonne da go mangu na seki ada bonne da go mangu no burti ma en garoy hen ko buri yaaje kono non mi aro yaani ton tawa min joni jimmi ko wadde traité mi andina zamanu o mi andina hedibe be hol niveau ma tawa e der hen mo ganduda haytan ni haytan jew jew hala ma ka kala to ka mbiida wonde yahudi yankobe mawnina annabi isa neddo mo wawa serndude hakkude diina yahudi e diina nasara yahudi en holmo dewno nasara en holmo dewno bedo sa runki serndude dumen banda menan holno baddirte da deba gandal cukolon tokoson cukolon keccon ko ganduda jangani haydara ganda kono kam sa wi dum yahudi yanke holmo rewno ma wi musa an haydum anda mbi a yahudi yankobe mawnina annabi isa boccionde sobnde yewtan dum do yahudi yankobe mawnina annabi isa ko an hali ko vocal ma woni vocal ma woni heewi khada uji kono ko seeda tan gaddat mi hen mbiɗa wonde annabi sallallahu alaihi wasallam so wiyama ɗo joni yahudi yankoɓe mawnini isa par hitande kañum ne en mawniniri ɗum par hitande e bismillah joni keɗoɗen aliuli mbiɗa yahudi yankoɓe bismillah ɗon ɗo kalnoɗa ɗum ɗo mi yejjitino kaldunɗa ɗum bismillah min keɗima bandiraɓe keɗoro noppi mumen namdunoma hol pourquoi no wooto hoore hande o wisaka yawmo wulitu fi ko hannde jibi nanon melaɗo wi noon altini fof mo hoore in arawa hoorde altini fof tawi mbiɗa kadi yiɗima mo wimami hoorta altini fof hoore altini fof mi beltoroɗa ɗum mi jibinede mo mo wimami watta ɗum kono an ko hitade ha dartomo wuuri eyyi jokko te kadi o gollano saaba makko gollano hay goto gollano mbeɗa heeɗima e moƴƴi jokko an ko ɗum woni yidde ma ñirade sallah alih sallam gonde yidde hersini bisimilla yahudi yankoɓe mbaɗana hay versaire mu isa Allah nasara yanko yahudi yankoɓe mbaɗana anniversaire isa ceerno ko an woni gandu mabɓe o an woni oustage wahabi yankoɓe o aɗa andi ko addanimi waɗirde ni aliuli molel gotel wahabi yankel ko kañum adi neldude mi vocal ma o nde ngel neldimi vocal ma o ngel foli ko juuti ngel hani ko juuti e ngel welti ngel wi amadou wat cikkannoɗa ko min dañata jaabotoɗo oustage ali nan ɗo jabtoma na addi qur'ana na addi sunna na addi hadis eyyi joni noon
cerno ino hulbini na habni sek min joni ko kondo molon wahabi yanke won ko kondo njurmi mi wona onon sa nani sa ha isa fo be wi onon wahabi yanko be be yurmi on wona question be yurmi ko onon kondo molon wahabi yanke won se be holi dum go be do cikkata kon andube son kali on pepindima aya qur'an haydara ko be gandi hen gornam son piri on pirdino wodirani ala ko be gandi hen gornam heddoto tan an kadi ko be lewo tan e dow al qala allah qala rasulullah qala allah on pepindima be ganda qala rasulullah on peni be ganda e kala no gaddirdon kambe e benen diwabe do jew tan gel do molil wahabi en kewel gornam gel diwut dum ne gel welti nyani mum mitayani min horam no gel weltori ni ha belti me der weltare magel fodde no jirmi no gel weltori holko weltini gel ko o do vocal o do jori bone mo kalata do yahudi yankobe mawnina annabi isa ko neddo dawa bindi fof ko neddo majji ko fof ko neddo rabbidi alwal ko fof ina majji hakkone yahuda en nasara en jomirado tabaaraku ta'ala hali en der suratul baqara ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون من قبلهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون صدق الله العظيم أليو لي هل الله بدا كديد ودد دبا كونون بدا لاب ماريد تلتو آن انيفو ايوتو جانتا ايجتو تو ببي وهابيان كوبين بادر دوجو من فدكو مبابي كوي kono be jettoto kono be chapoto annene yantutane jettoto be sapoto be mbasa wiide ara wada deba gandal dum wona ko ma an numero telephone ma a woppido pour so tawi min jidi waddude ma deba Allah bonni ma dai mbida kedi bida hasan mbida be kara hen hala bida hasan hay fuddube mawlude be nde mbiyande wonde holko dum woni mbi ko wonde ko dum bida kono ko dum bida mojjo bida mojjo non wiide bida hasan way kono wiide kufru hasan walla wiide khamru hasan foko gotum bida hasan wawa wodde ay ko bida mojjo kam wawa wodde onon no nelaado wadiran no konon tan kala ko nelaado wadani onon wahabiyan ko be on badata kala no nelaado wadirani onon wahabiyan ko be on badirta o bida mojjo wawa wodde dum tindini wonde onon ko do nelaado derino do ko don tan deridon bida mojjo fo ngoppe non ay kono aliw ona dane hedi kam ay bismillah whatsapp mo nelaado Allah halanno hol bangi o haliranno dum telephone mo jogino yani ngoppen telephone ni bangi whatsapp o tan whatsapp o whatsapp hol group nelaado sallallahu alaihi wasallam wonno e whatsapp bida mojjo wodani aha firti non ko tawde onon kam ko nelaado wadi fof ko dum tan badaton ko nelaado wadani on badata bismillah e min timto e modon golle nelaado Allah jon non whatsapp mo kala ton o firti ma taw ko nelaado wadanno dum tawde onon on batta ko nelaado wadani tawde kala ko baddon ko nelaado wadanno bida mojjo wodat bo cionde somde ay aliw ventilateur gonnodo e der jama nelaado sallallahu alaihi wasallam ventiloji di hol insulon hol badnodi di don insele ventilateur uji gonnodi e der jama nelaado Allah di hol insilnodo din non ventilateur uji micro gonnodo e der jama o hol gadido noddinirde mo micro gonnodo e jama nelaado Allah o hol gadido noddinirde mo cierno bida hasan wadat boccode chobde dum do wondi ko woddani wirnaaki halbu haman nasiru ngorba biete ba aliw li vocalam o so tawi yetti mama so tawi vocalam o yetti mama bida lab ma redu ya tellito njanta e beeto jettotobe beeto hudobe beeto sapotobe beeto sapotobe tan chapali di ngala e gasde yante ben koy ben tolno dirda ni voji me wona wiide na hala gandal aduna fof nendo hedi ma a hersani walla an cikkata ko kalta ko vocal ma o haadata tan ko hakkuni men anda ko aduna fof kalta a hersani qul innama ana bashar mida qul innama ana bashar mithlukum qul innama ana bashar mithlukum yaw tan hodo boni قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا كني ألبيان بيقول إنما أنا بشر مثلكم بشر يو تنم دو أدو جوكي جاند أوق فاني بيأكل بشر تيرنو أن كما كون يرميني دم جي سباب بيمي أراني جابا دي من غرمي كو ساتنا دي متوا هانغان داخل نيفو ما سايدي ننجكا sa jokki kedi jokken bismillah mi andintu aduno otan kon do molon wahabi yanke won cikko won ko gonda
ciko won won ko ganduda joni hol ko woni niveau makko kon kanko ne hol ko woni golle de hol ko woni ko wana bidaado mon do onon wadde dentel modon WhatsApp nde kon pini subaka fo kankon molon kon kon nata assalamu alaikum ya ustaz hanki min jehino inde kono non cierno garno don na inna o nde wonata de mo borni fado hen fado woto na taji holko sunna haale dum ya akhi fado tanngo dum ko bida dum ko haram dum ko shirk assalamu alaikum ya ustaz hanki de min garata de min ende min potte ciernaaji goto ciernaaji o ko bid'i yanke kono de min potte makko de min bima assalamu alaikum o wi min ko wa alaikum assalam dande les holko l'islam haale dum holko sunna haale dum cierno gore ni tan o don jurmini hankari heddi tan ko don bedawdo hakkunde do to wattan hala ma bida dum do fof ko sabi tan wonde ayida tijani ye ko dum tan woni don ana yata to gabri jura temi andani no kalduno da dum ni ko nandi hen wonde jida tijani wasde ma yidde tijani wasde ma yidde sheikh tijani radiyallahu ta'ala anhu idum kanyum hol den jari amene dum hol fayri amene dum hol hawninade min e dum mbela ko hunde hawnide purde ayida tijani ana liwli odo ko an woni mo sheikh tijani wasi o njalla bone ma kullal makam jololi yabbaleedi an ko an de woni mo tijani wasi o ko dum woni ko tijani wawi toto ya morma morbama morma halbu haman nasiru mi andinte non mi andinte mbedo uddiro don vocalo mi wiina mi jurnota ko e masadi ana jarani jurnade annabi sallallahu alayhi wa sallam jangini enen ko yoni jomirado tabaaraku ta'ala nde o woyti kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam ya rabbi inna qawmi yattakhadhu hadha alquran mahjura wanko jomirado japtinomo don wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min almujrimin sadaqallahu alazim ay kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam o woytinomo abu jahli o woytinomo yogay heferebe jomirado wimo ehemanelado allah وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين بورنده يمبه مابه به جوغيتيمو اودو قران كو داتيادو جالكيتيدو كيدادو كو هونوني مين باديرني كالا انبي غادينودوما مين بادانيمو انبه اومورده ايبن هيفربه جوغوربه فاده جيغول دوم نون مونتان هونونو بي مونير نوني كانكو انبي صلى الله عليه وسلم او مونني توري دوم انبي نون اديما شيخ تجاني رضي الله عنه ay sheikh tijani woni tuugnido e annabi sallallahu alayhi wa sallam woni nyamtindo annabi sallallahu alayhi wa sallam woni deftido fele annabi sallallahu alayhi wa sallam dum jey sababu kala ko aranno odo annabi e min jiya ko hunde aranore sheikh tijani radiyallahu anhu waade ma don no baadani ala woni halbu hamon nasiru ala wafa wofirde wonde hollude wonde ka ganyo tijani wonani so wonana beedi on nandinde sheikh tijani ne laado allah sallallahu alayhi wa sallam aliuli jomirado tabaaraku wa ta'ala ko kanko subi nabi.